o développement woni ɓamtare omo waɗa ɗum politicien o ko joni o naati hen élection mairie nde Sindia Bamé naaɓe noddimo mbimo yo ar o walla ɗumen ɗo e commune Sindia Bamé Banaji beele mo wona maire o salinoma kono caggal muɗum o jaaɓi sibo neɗɗo wonko jeeya hoore muɗum wonko bandumen jeeya muɗumen kadi wonnomo yiiɗi wuuro ngo o ari o darima hen o waɗi hen fodde makko o waɗi hen gueɗe makko foof acteur développement ko gonga ni joni kam o ɓornima wutti politique o waɗi mouvement politique kono eɗen gandi politique e développement yadata naddemo e politique o finani tan o naati ko pelle développement ɗe o liggottonoɓe o gollidduno développement ko ɓen pooɗimo yo artu min miɗa jeeya e wasiɓe mo yo artu ɗo o walla min to banggue politique kono kanko wona politicien hay sa ƴeewi e baɗe makko e golle makko kanko o gollata gollal politicien ko adi foof ko ɓoyani kanko sakkiti ko ala mo dañani ɗo guesa jardin ngaji hewɓe nanɗo dañiɗo poulayeji taw ko kanko woni sabbuji hewɓe nanɗo dañiɗo gollorɗe kanko ɗum woni sabbuji ɗum noon min gandirimo ko golle min gandirimo ko jokkere endam min gandirimo ko développement limtere koye yimɓe développement ha sinno politique one henne ko joni hay ɗum nene ko bandi ko en keedi caggal makko posi mbi wonde ne jiiɗi o aro ardo ɗumen o waɗa politique kono kanko ko neɗɗo développement tan o yaari tan koye yidde wallude bandi ko en o walli min no min dariri o walli min no min goniri o waɗi hen jawdi makko kadi o waɗi kadi o walli min kadi no min cuusiri o hokki min pop o addani min alhaali basuji e siège uji e podium aji e scène musique e groupe aji fof colonel wanni min ɗum ɗon Samba ko neɗɗo ɓamtare neɗɗo jiɗɗo yo leydi mum ɓamtu jiɗɗo yo wuuro mum ɓamtu Samba yaari ko banggue yimɓe fof yo pot debbo e gorko suka e mawɗo yimɓeɓe fof yo pot no yimɓeɓe potire banggue Allah ni yimɓeɓe fof yo potir noon Samba yarani banggue politique yaari ko banggue ɓamtare Samba de kanko ko pour développement o ummini heddoto so tawi a tampi aɗa wawi ettude mo gembuɗa Sindia Bamé naɓe tampi jiiɗi fodde Samba ne mbaɗa ɗum politicien kono haska yeehi mettinaji ma wi Samba ni wona politicien mataw ko Sindia Bamé naɓe jiiɗi Samba ara wona politicien pelle rewɓe ɗe so formi ɗumen ndemi dañi o walli ɗumen awɗele e ndiyameji so dañi gartita koye galle he gartita koye kilaɗe e bottari ballitta ko joom galleji ɗi ballata ko sukaɓeɓe ɗum noon amin mbawi wiide e banggue ballugol développement kanko ko neɗɗo développement ko ɓamto woni haysiko ene waɗi ɓe ngala ko moccori ene waɗi alɗuɓe ha jogui ko daridi lelidi mbalori boowal beele social koye jikkuji makko kala ko omi winomo waɗani no waɗanimi no ari ɗo e wuura men he nde o tawno ko min gonde caɗele ndiyam min goytinimo ɗum o wi salla jaaɓi ɗum mo daro hen o dari o jokkodiri touba goto o neɗɗo goto no jeeya hedde mata no wiya Alsan Sow ɓe gaddani min solaire nanda so girtima grillage nanda ene waɗi solaire e min jogata min mbeɗe hen guesa amen min mbeɗe hen foof min jarno hen jawɗamen ɗen caɗele kam jiwi kanko affaire koddigal makko o moƴƴi e koddigal o moƴƴi enɗam makko omo laaɓirima ko karasa ko dimo o feƴata ko bandi kon tinani kala fof bandi peƴƴi kala limo kono wayi o waɗat ko wawi o wawa ko wayi ko waɗanan o moƴƴi koddigal o moƴƴi goddigal mbeɗen ɗum makko ko karasa ko dimo affaire balle ɗe kala fof koɓe goytinimo affaire pelle ɗe omo waɗa ko neɗɗo daraniɗo ɓamtare kadi ko neɗɗo pinɗo ko neɗɗo dañɗo kadi rende e bandumen e nde wonno minen gartam ɗam ari ɗo ha e teetingel ɗo debbo teengel gorko teengel fo ñaami e barke kaw Samba Kalidou nanami Samba Kalidou ko moƴƴo eyyi nanami Samba Kalidou ko jurum deero joni noon ko nanannomi makko ɗum kam seeɗa yalte haala tawde minen min jiida e makko yumma e baba min dandani e makko politique min dandani e makko wuuro ko wuuro amen kadi wuuro amen wuuro mine fof jokkodiri ni kono wuuro ngo wona wooto kono kanko yarlitima o dañi nokku e nder leydi he e nder wuuro he jaranima kadi wallirde wuuro ngo saabu Allah ndeka minen min mbiyata wadde ko witeno ko moƴƴo ko ballal saabi Allah ko labti to ko banggue amen ɗo minen kam min ceedi ɗum social makko ko yimɓe fof ndendi poti hen kala garɗo e makko ne jogui caɗele dimo e dimaji pote makko
kala ko namdiɗama e ballal banggue caɗele maɗa ko hattana e doole makko fof waɗat tewta wona an haalani goɗɗo kanko haalanta o nanata ɗum hunuko makko ɗum mbeɗa andir ɗum Oumar Diallo. to banggue neɗɗo ene immo ɗo tan sellani yaha Dakar o walla ɗum ko kawuji social o jaɓata noon ɗi kaali kala ko waɗi o wiyat tan komi waɗiri saabu Allah ɗum waɗi hen sahaji omo waɗa kawuji social kewɗi ɗi peeñani saabu nde o waɗata ɗum koye cuuɗi kono noon waɗanteɓe ɓene won hen hewɓe ubbani nemaji kawuji social ɗi ne keewi o safriɗo ñawɓe o addi ɗo gueɗe ɗe ganduɗa diwan o foof ene wawi safrorade hen o waɗi ɗo social kew ɗum ko to banggue dispensaire to banggue école to banggue jumaji e jammaji to banggue balle yimɓe kala kone waɗe ɗo e Sinthiou Bambi so wonani goo o heɗata caggal social ko gonɗuɗo e wuuro he pop e diwan he kala nde pinɗa pinirɗa walla nodduɗama téléphone walla so wonko goɗɗum ko dañƴa so jamlun o dardo e maɗa so neɗɗo mayrama o nelat somoɗo o ara duwaw so arani ɗo o nela ɓi ko ara so wonko hepti ɗum jaam o tawe o dardo e muɗum kala ko neɗɗo dari ɗo heeɓi ɗo e Sinthiou Bambi o dardo e bandiraɓe donc socialement ko dimension goɗɗo kadi vraiment kala ko neɗɗo ene setto yo setto ko andi ko yi colonel Oumar Diallo min gandimo kala gonɗo ɗo e wuuro he ene andimo o andira ko gueɗe ɗiɗi wonde gollowo e wonde ballowo kala façon ballal Sinthiou Bamɓe colonel Oumar Diallo waɗi ɗum ɗo e wuuro he gila mo wone service kala wuuro ngo dillani jungo makko ne hen eyyi gila e école aji ha e dépasse uji ha e foof kala ko ene artire Sinthiou Bamɓe ene waɗi nafoore garta mum omo yiiɗi artirde ɗo e Sinthiou Bamɓe kadi mo waɗi ɗum sabu minen sukaɓe min jikkoya men e colonel Oumar Diallo ko waɗata ko sabu kala komin jiiɗi wadde somin jeeyi hedde makko o wiyata min mi watta goto min ko pelle jimmi mbaɗon son mbaɗi pelle garon kalnon kam ko jiɗɗon e wadde e pelle he kala ko o fonno wadde ɗo e wuuro he to banggue jumaji e jamaji e jeruji e teddugal bandi ko ene hoddiɓe makko kala ko o fonno wadde o waɗi Samba kay gacce ngalama Samba ko moƴƴo ko ɗum woni komin mbawi settade e makko kadi ko ɗum kadi woni komin ganda e makko kadi komin kaali ɗo e makko ko foof watta min bakkat par ce que ko hunde wonde ngo wuuro ngo fof andi kala gonɗo ɗo miskino Allah sa ƴeewi joni wayno lebbi wayno korka kala miskineɓe wonɓe ɗo o neldat ɗumen ko ballitto e nde coronavirus o ari nde tan corona o o addi ɗo balle makko e dendagal ɓesguji Sinthiou Bamɓe commune Sinthiou Bamɓe banaji e ko jokke mo ko wayno ma jumbani fajam kala to neɗɗo woni ɗo minni yende amen neɗɗo wawa sudde junggo mum ɗo wiye ñamande barke Samba Kali c'est pas possible ene waɗa saaha dokkowo keɓɓittoɗo ene wiye ko moƴƴo kono dimo ko konngol mum hakkunde haalde e wadde ko yolde mawde woni ɗon woni neɗɗo ko aadiyanke joom konngol ko vrai aadiyanke par ce que kala ko kalɗon so firtima koto banggue ma firti ɗum woni ko mbimami nane ko son meedi yidirde son meedi haaldude hunde son meedi waddude hunde sa natti ardere makko koto ma on kono kanko kala ko kalduno walla kala ko yaltini huno makko waali somo wuuri mo selli ko kono waddoɓe ɗum an noon an andi ko mbadduɗon ko ma humno aadi o kono kankam ko kumno aadi goto kala ko anno ɗo ñande wayri ɗo jamma min kucciti e makko min kaalinimo nde fodde o adanno min fof o waɗi min o adanno min mo addan min ndiyam o addini min o adanno min komo waɗan min to min joogi solaire taw wona woyde o addini min o waɗini min e grillage so hokki min kala ko adanno min kay so Allah o waɗini min o wino kadi so Allah jaɓi mamin jokkodir makko ko jogi ko mamin keɓ kala ko wi o waɗa ɗo waɗat kala kadi ko waɗata ɗone ɗon to jooɗɗon ɗo wiyanma tan komi waɗata kala ko wima o waɗat no waɗiri fof o waɗat ɗum banggue aadiyantagal kam kanko wona pirtowo aadi ay o heñaki noon par ce que jiɗɗo gollude feewa heewani heñade kanko ɗum tagui kala mo ala muñal malla mo wawa waɗde patienté toon jaadi tan ka sikki toon mbiyama taw ko wimo waɗa ko waɗata ɗum taw kanko o liggorto ɗum ko nder o fenantama o wonantama haydara kanko kala ko haali ke selle makko ko an kay woni mo pirto aadi an garno haali on kanko wona neɗɗo pirto aadi ɗum min gande makko ɗum kala ko kalɗon so wona taw ko banggue ma kanko firtota par ce que so wawa tan wiyatma ko wawa directement ko neɗɗo direct so wimo waɗat noon o waɗat so wi watta o watta ɗum kam min teskirimo ɗum o aadiyanke saɗi sa namdimomo hunde
ko jiɗɗa wallede ko neɗɗo ballowo somo wawi o wiyanma komo wawi somo waɗa o wiyanma komo waɗa so heɓorani on hattanani o wiyanma ko ala te so wima hunde o waɗat aɗa andi on min mbiyam moni hanko waadi hanki innal ahda kana mas'ula kanko so tawi on piɓodiri aade so firtima tan ko an firti kala komo haalanma tawata komo waɗa kala ko andi o wawa o watta wiyanma ko watta ko aadi yanke ko nanannomi e makko fof mi yiiɗum e par ce que nananmi makko manan ko wonde gonguyante ɗum nanannomi Samba Kalidou kala ko kalɗon ɗum o waɗat ɗum kam ko on banggue kam ko aadiyanke kadi o wawa neɗɗo kala ko wawa waɗande mo wiyatma komo wawa won bawɗo wallude heɓɓitade e kala tawa ene yeebi diine o galleji CRM ɓe gonɗi ɗo ene wuuro to e diwan wuuro ngo fof ene gandi Samba Kalidou ala hen ɗo koyngal makko yaɓɓani ala hen ɗo waɗani ko foti wadde surtout noon minen juma amen oɗo hunde fof o waɗi ɗo ala ko waɗani ɗo tapiji hande ɗimin juulata ɗi ko kanko soodi Samba nde min puɗɗodire makko nde alhamdulillah o fuɗɗi adade neldude min ɗo fof affaire lampaji jama affaire jumaji ɗe jamaji kala fof kewiɗo e nokku o mbaɗi jungo makko dira enɗam ɗam adi o waɗi moƴƴi fof ko enɗam makko Samba ko juuɗo ko sagat ko diniyanka ko jiɗɗo bandu men jumaji ɗi kala fof ko juma ko fatte ɗo jumaji o waɗi jungo makko géruji jungo mo hone hen hay juma amen momin juulata ɗo solaraji gonɗi hen ɗi ko colonel Oumar Diallo ɓe mbi waɗi hay so kuura yeehi aɗa wawi julde jumaji ɗi e jamaji ɗi o waɗat hen jungo makko o sooda tappijo o sooda foof kala ko rewi enɗam e jokki enɗam e nder wuuro he omo waɗa ɗum omo golla ɗum ɗo minen min kawrani ko hiɓɓenni ko kono ko ari joni ko minen min kawri hen kadi min kawri kadi e gurdam makko ko fewne wuuri he ha heewi wona jumaji ɗi wona mawludaji ɗi wona géruji ɗi ala hen ko jungo Samba Kalidou ala almami amen oɗo ratib julnowo juma o on omon codan ɗum oto nana jogui oto Sarif gonɗo ɗayba o ko Sarif o woni Sarif nokku o omon sodan ɗum oto ɗum ala guli yimɓe fof ne gandi ɗum kala ko daña e ngaalu ene weltore kono yataw ene woldi e cellal woni afongal beele wonko waɗa toon to banggue santé kanko omo jeeya e adduɓe ɗo machine mo ganduɗa ko échographe mo rewɓe ɓe kutorto tawa ko ɗum saɗede wonnoɗo ko gonga ni goɗɗi kewɗi podanoma ma garɗo ko adi kono mo makko o ari tan feññini gollal muɗum fuɗɗi golle muɗum hayso tawi e nder gollal machine o waɗoyi caɗele yeesone kono kam omo jeeya e gaddu ɗum jaraw 50 et quelques millions ɗum ɗon noon wona hunde famɗude ɗum kadi koye kawuji social ɗum kadi wona ballal mum haɗani ɗo tan saabu hunde so tawi aɗa waɗa nafoore a fuɗɗat tan aɗa wawi fuɗɗude nafoore hande jokka saabu tuggude ko machine o waɗa ɗo machine o fonctionne yeehi ko tuggi nden fay ɗo rewɓe ɓe ko ɗo tan ɓe mbaɗata écoji mabɓe e guuri jeeyaɗe e diwan o foof ko ɗo garata ballal kala peñgal ɗo e wuuro he ko ballal makko ardoto deuxiéme fois ko ɓuuri hollini radio éco so tawi sukaɓe en mbaɗatno radio ji ko ma jaaha ɗo enne ha Kanel en Matam en Wourossogui en hande mona ballal Allah nela ɗum ballal makko mon addi ɗum dispensaire meɗen ɗo kala cohluɗo ara waɗa éco tawa tampani transport uji tampani otoji va vient min jogui dispensaire kono min ngala maternité o ma koye inde Ades Ba kono noon ko kanko doole makko e darde makko e ballal makko ɓuuri hewde hen doole ha maternité wawi darade colonel Oumar Diallo ko bawɗo muñɗo nunɗuɗo gonɗuɗo baɗowo aadiyani ko wonata wasiyaji mon e rendo ngo gandal makko e ngaalu makko foof mo yiiɗi wallude bandiko en minen mbeɗo wasiyo bandiraɓe ɓe tan yo tinno kañum en nena goto fof daro darde muɗum ɗo foti darade waɗa gollal mum ngal foti gollade o yaada e makko beela Allah ne yettino en to jiɗɗen faade to diwan o fof jiiɓima so wiyama Samba Kalidou ene ara ɗo tan yimɓeɓe fof hakkillaji mumen deeƴa so ari kadi ko haalanta yimɓe ko ene deña hakkillaji mumen wasiyame makko tan ko jokkude ɗum ɗon kanko fof e yiɗande en kanko fof enen fof eɗen gandi darde nde o darani en kono so tawi en nanguirani ɗum no poɗɗen nanguirde ɗum ni yahata mbasiɗum rewɓe tan yo tinno ballodira jaggodira kono jaggodirno hanke hecci hanki ni ha hande daro nden darde kanko Samba Kalidou o changeani hen
o yatirani hen caggal kala nde min ƴetti haaju min pawi dow hoore makko ɗon hirti tawde haaju o waɗama gasi gollal sabu Allah ngal o kumisi gollude ngal o golliranno gila adan ha faade subaka hande ha min ceedorima ɗum Allah ina Allah faade makko nde min mbasitombo ko yo continue golle moƴƴe nde Allah nanggoranomo e golle moƴƴe ɗe yo Allah hokkuma judde balle o ɓooya wadde min accompagné wona min tan noon o ɓooya wadde min accompagné ko minen pop sukaɓe Sinthiou Bambilnaɓe e bandiraɓe Sinthiou Bambilnaɓe foof ko ɗum gaddotomi ñaganteɗomo Allah ko heddi ko on wadde min aussi kadi e ɓiiyu ko ene wiye Amadou Diallo alhamdulillah rabbil alamin vraiment ko jaɓɓal makko kadi wona yaɓɓude minen colonel min ñaaguimo Allah tan ko gurdam yo Allah wurnumo e dow cellal ɗum min ñaaganimo minen fedde yiɓe Samba Kalidou e commune Sinthiou Bambilnaɓe Banathie to ɓe nannguno Samba Kalidou hande ɗo yoɓe nanngumo ha joni to woni ɗo hande o ɓuuri minen kadi nanngude wuuro ngo o ɓuuri horsinde wuuro ngo yoɓe tinno e Samba Kalidou kadi kanko emin mbatta makko hakkille min nangamon feewi kala hen ko waɗanno yo jokku golle nde wannoon ko waɗata ko yiyama nanama kadi leñol ngol e aduna o e dandagal Sénégal foof goto fof ne seedi golle ɗe kadi goto fof kadi ne weltinimo hen amin ñagoto yo jokku golle so neɗɗo addi en hokki ballal woni ko hawre dariɗo dadiɗo jiɗɗo wallede jiɗɗo liggade liggo kadi an ballowo taw waɗirta ko saabi Allah Allah kadi yoɓirma saabi Allah Samba waɗirta ko saabi Allah kadi Allah ma yoɓirmo saabi Allah mbasi toon bandiraɓe tan so neɗɗo itti tampere muɗum itti jawdi muɗum hokkima ya liggoro ko liggoroɗa ko yiiɗi ko mbeɗa daña hen gartam mbeɗa daña hen nafoore kamɓe hokkaɓe ɓene min mbasitoɓe ko yooɓe tinno kala ko neɗɗo hokka yo nanggu hen juuɗe muɗum sappo e ɗiɗi tuna bandiraɓe ɓiye tinto mbaɗa courage tinno e makko mbatta makko hakkille kala fof ko sohluɓe mballam so wiyama yimɓe wallateɓe tan ko mon fof yo tinno ene woniri ni yo tinno eko jogui ko yo yencin kadi ko jogui ko waɗanno hikka ko Allah hokkamo wawde wadde ɗum ko ɓuuri farata ko Allah hokkamo kadi ɓesgu moƴƴo mone rontina ko jogori mon yaɓɓay dow felo makko ngo continue gollal makko ngal ko œuvre social mo min jiiɗa majje min jiiɗa maaya